ko waɗi mami haal hande ne gasan wonta haalde mbeɗe andi ko ɓe kalata ko mbimi ko adi wiyeede pël wiyeede tukuleur ɗum ko hunde ñolde bof tukuleur en fof maayi ha laaɓi ko haalpulaar en tan keddi gonɗo tukuleur fof kañum andi minen min gona tukuleur en komin haalpulaar en kala gonɗo tukuleur yo yaah tukuleur en fof maayi wiide nde noon ine waɗa ga pël ine waɗa ga tukuleur ɗum won ko yahata mbimi te ndaw ko hawni onon so wiyama e nder leydi Sénégal e nder temedere neɗɗo 94 ko jolfo kono noon 12 goni pullo jeenayo walla 10 gonata tukuleur ndaw ko hawni onon so ƴeewama e nder Dakar woni nder Dakar ko bureau ji plateau en Clémenceau en ha heɓoy assemblée nationale ha présidence ɗo fof ha hedde hôpital principal en ha Dantec ha yeeso mum fof woni ɗo tan ko bureau ji so hiiri yimɓeɓe fof joftoyta ko Pikine e Guédiawaye payata ko Jamma Guéne e bangeji goɗɗi e Parcelles Assainies hay goto hoɗani to woni to tan ko tubakoɓe libano syrien en tan ko safalɓe ganduɗa hoore ma nar Beyrouth en ɓe tan woni toon ete tubakoɓe kono enen kam eɗen gandi ala neɗɗo hoɗirta toon sona kam hedde diwan Sicap walla goɗɗum saabu cukkel gotel ngel ko joɓata ɗum ko a yoɓetake ɗum so lewru maayi joni noon yimɓeɓe so tawi a yeehi saaha nguleyki so waɗi sa wirtima galleji ɗi tawata ko yimɓe ne mbaɗa ata e boowal nanata ko mañoji ne kakka leppi ganduɗa hoore ma nanata ko gaaci guurɗi yimɓe ne mbaɗa ata ene mbiya mbimi ne kaala mbimi robinaji ɗi so tawi yimɓe ne ƴooga a ari on saaha robinaji kewani e nder galleji he mbimi kono robinaji ɗi so borno fontaine sa tawi yi boowal yimɓeɓe ne ƴooga jeyata kaɓe mbaɗi ganduɗa hoore ma doɓɓe mabɓe mbaɗi kotone karagne mbaɗi diiɓe mabɓe mbaɗi kotone mabɓe joni noon so ƴeewama tan hayɗo e nder wuuro Dakar ngo so wiyama ɗo haalpulaar en ɓuuri ganduɗa hoore ma famɗude e jolfuɓe min mi wawa ɗum boom jabde te ɗum ko ɗo wiya e Dakar mbimi jehen Fouta calɗi juma Dagana ha Njorol ko 1,568 wuuro woni Fouta département de Podor o ko 2,5 gure ɗiɗi département de Matam o ko 350 gure jeegom département de Podor o ko 12,947 kilométre carré département de Matam o ko 25,973 kilométre carré gaga gure soninko gaga gure soninkoje seeɗa gonɗe hen Madina en walla jaaha Wawde en walla Soringo en e ko way noon hay ɗum nde sa limi mataw ɓurata ganduɗa gure 19 ko heddi ko fof ko mbimi woni toon mbimi ɓeɗo so limama ɓe peesodirat te ƴeewa région ngaji Sénégal ɗino ɗi poti fof gaga so ɓenni Tambacounda ko région du fleuve ɓuuri yajde mbimi arani ga e Dagana ƴeewɓe fulɓe Dagana ɓe mi yahani e nder Lowre mi yahani e nder Ferlode mi haalani ko woni ko Fuladu e nder région de Kolda mi haalani ko woni e nder Ɓundu Sénégal oriental joni noon so tawi ɗo fof en pamɗani tan so limore ari tan pamɗen wonko ɗum yahata wonko ɗum ñengtanto caggal ɗum recensement goɗɗo waɗama ine suuɗa minen dahñetiɓe ɓe mbawi ɗum haalde min kulani mayde min kulani yaade banggue goto cuusal haadi kam komi yi mayde hayso min cuusa kam mbeɗani so mayde ari tan so yettima min jallaɓe men tawde kulol warata mayde so kulol waratno mayde kam neɗɗo huula haade mayde kono tawde kulol warata mayde so nde ari tan nde yettoto ay sa huuli so kulol waratno mayde kam kula mayde darto beele kulol ne wara mayde i ɗum noon ko neɗɗo hulata ɗum waɗi won recensement ji ɗi ɓe mbaɗata ɓe cuuɗa yiɗa noon ko ha wiye e nder leydi Sénégal 90 e nder temedere fof 90 haalata ganduɗa ko ɗemgal jolfe on saaha ɓe mbaɗa koɓe jiiɗi wadde fof wolof wona première langue hikka mi anda so tawi on nani ɗo duku e nder lewru septembre mbeɗe duka e radio he mbimi recensement ene jogori wadde kalmi hen hono kaɗo haala wonde yo yimɓeɓe kaɓɓil te recensement sone waɗe e leydi jogui ko saaha mum recensement watte ko sanga ndungude tooɓi nde fulɓe garte duumale nde naggue ƴeewtata ganduɗa hoore ma ine arta naggue ne tello guila tisbar ne doctana ɓiiw yimɓe ne cuura gooleje haade kontude sa yiiɗi wadde recensé fulɓe on saaha jahata dow nde tawno nden pullo ne heewi jambaragal sa wi ɗum salamu aleykum tan tawata ka tufanama dammolirse kono so ɗaccama ha sanga mo gonɗen oɗo waktu mo gonɗen joni fulɓe ne ndewe nayyi ne jiiloyo durgol ne jiiloyo ndiyam ina wiye mbalka de ganduɗa koko paani min ngala ga poli min ngala ga ɓe ne jahane cafoya e boyli
so wi ɓe mbiyama ne mbaɗe recensé gal recensement wona Dakar tan watte recensement watte kay nder Sénégal fof ko recensement o no waɗirte ni woni caɗele yo ƴeewe no recensement o waɗirte recensement yimɓe ɓe ɓe janngani ƴeewon no moƴƴi yahoɓe wadde recensement ɓe holi kamɓe te yimɓe ɓe ɓe janngani en gonani Europe en gonani Belgique en gonani France mo ganduɗa hunde fof ordinateur uji golloto ala ɗo ete e nder temedere neɗɗo fof janggi hen tego sappo e heddiɓe ɓe beele mbiya ɗumen ko ɗum woni ɗo an jahowo o tonete ko belɗa fof ko ɗum windata so ɗum windama ha gasi waɗama compilation donné manam waɗama guergal rendinama ha gasi waɗoɓe ɗum ɓe traitement siggoɓe ɗum ɓe kayne kamɓe no ɓe beela fof ɓe mbaɗa te ko wiyete ko statistique sondage sone waɗe ko woni par choix raisonné walla en grappe walla en raisin walla choix aléatoire jaafuɗon mi yiiɗa yarude to on banggue hen gueɗel foof won leƴƴanɗe gonɗe hen anduɓe ɓe ne gandi ɗum saabu saɗa waɗa recensement won ko jiɗɗa addantuma wadde recensement won ko jiɗɗa andude ko jiɗɗa andude walla no jiɗirɗa ni ko noon jitta lelnirde ɗum ha donka won ko woni hen ha heewi heddi ko hol ɗemgal potowal ganda walla beele ɗemɗe ɗe fof ma jangguine joni o kam yimɓe ne guite mumen ne gutte seeɗa beele ma yimɓe ɓe fof jangguine kono noon ko ñengtoto ko so daroyimo e capanɗe jeeɗiɗi ko ɗemgal gotal jotto e dow yimɓe ɓe ko wari men ko noon ine heewi kono anduɓe men sernaɓe ne hen ko waɗi sernaɓe ne hen so yawti Allah e nelaɗo Allah ko kamɓe kollata men no Allah rewrete eɗen netaniɓe eɗen kofnoɓe eɗen dokkiɓe fodde mabɓe ha timmi koɓe mbaɗata kone ɓe pelnaki ɓe ganda ɓe ganda fodde andindeɓe ɓe gandintaɓe nde tawno kuufiɗo yeeso ceerno foof wiyata ko rokkam tutaɗe mi yaaha ceerno anda ko woni e nder aduna o ceerno anda ko yahate ko so anduno saloto saabu ko hinnata men ko ñande ɗum bippi meɗen fof bippoto ceerno kono ɓe ganda wonduɓe ɓe mabɓe hen goto fof yiltogo ko joftino galle mum e nokkuji goɗɗi e nokkuji goɗɗi enen fof kawren neɗɗel gotel wiye ko préfet walla boom ko gouverneur walla so towi ha towi ko ministre wiye kanko are inde laamu ngu o are linde laamu ngu yo won ganda hoorema dariɗo caggal makko kala ko haala ene ñumbonom ene firtanam kono noon kanko de so are haaldo haalta ko ɗemgal ngal o nani ngal so are haalde ɗemgal ngal o nani ngal ngal o haalata ƴeewa neɗɗel gotel ngel gonen capantati ujunere neɗɗo neɗɗel gotel ngel tan jillugel men ngel goppen ɗemgal men ngal kaalen ɗemgal jol ɗo ko wari men fof neɗɗo neɗɗel gotel jilla men goppen pular o ha laaɓa enen to tan pular haaletake kaalen ɗemgal jol saabu ministre goto ari walla gouverneur goto ari ɗum ko warata ɗemgal fof ɗum ɗo nan hen saabu ɗemgal haalete jeere ɗemgal haalete laabi ɗemgal wurata kay nder dente ɗe ɗo so tawi e nder dente ɗe en goppat ɗemgal men kaalen gongal enen kay en balliɓe no mbardi en musidɗo Saydou Bacca golle ma feewi te kadi sinnogo sago mbaɗono Saydou Bacca sone haala hay goto taƴata haala ka ɗaccete tan o haalande tawno kanko barakallah hoore nde ko hisde kala ko haalide nafa kala Allah ne wallimbo alhamdulillahi rabbil alamin fa tabarakallah machallah so ɗemgal ngal lafji so haalide nafa en jetti Allah noon hannde saabu jooɗade sawdo dono sampate en yiya mawɗo ganduɗa hoorema Djiby Sall ha jaɓa ƴettude konngol haala no way laaɓande leñol ngol reedu ni ine haala ne haalda gandal ne haalda ganduɗa hoorema duuɓi ne haalda taweede e andude no aduna o ko kalten ko fof kono duuɗi juuɗe makko ni kanko Djiby Sall taweede anduɓe ganduɗa hoorema humpitiɓe yontaɓe jamanu waɓe no Saydou Bacca en ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ne walla no feewi saabu so tawi dente ɗe ene mbaɗa ɓeɗo ne gara hen ne kala ɗiɗo haaluji ko hunde nde ganduɗa awo ref golle moon ganduɗa hoorema feewi tigui tigui saka noon so tawi miñiraɓe meɗen ɓe jaydiyankoɓe ɓe kadi saaha fof ne beddo hen daaɗe Liman Thioy en Kalidou Dia en ɗum ɗo fof ko hunde wallore tigui tigui Dawda Guissé Abdoul Aziz Tall o haali affaire caɗole janggoɓe ɓe sikki o ɓuuri ko hollidde hujjaji oɗo saaha darde nde ɓe daari felongo ɓe jaɓɓi woni caɗele ganduɗa hoorema gondaɗe caɗele janggoɓe ɓe affaire soɓe kooti kadi ne sanga guurte mabɓe ko fate sida e drogue noɓe jewtirta e bandiraɓe caɗele gonɗe ille amorphile jogdu wonno ndu toon holko waɗi campagne agricole so fuɗɗama fuɗɗortake ɗo ala fuɗɗortake ɗo wonko waɗi ɗum woɗɗani ɗum kay en jaynota ko ganduɗa lampani so gam jiyen ɗum waɗi ɗum ko campagne agricole sikkate tan ko guerte kala ne wiya campagne agricole awdi haala tan ko guerte miijete laamu ngu miijoto ko guerte nde tawno ko guerte ɗe jeeyete wooda gartam kaalisal ko daña hen
won haalisal kal ganduɗa ina dañe hen kono noon holko harnata leydi ndi ko murilel wela ngandi Mayram Sawda do harnata yimɓeɓe Mayram Sawda noon goni koto korɓale ɗe goni to harnata yimɓeɓe ko ndiyamiri ndi meɗinande dono sampate Diallo o wi won konguɗi ko doɓaɗi joofani won konguɗi ko piroji o wi so wiyama wandu joofani ko wandu no neɗɗo wiya o haalno ɗum ko 1979 o wi ndiyam o wi so wiyama ndemiri wona ndemiri ko ndiyamiri saabu ndin gawri yiyete tan kono toko toɓata eyyi ko an wino noon ɗum noon beele ndin ɗon ndiyamiri dañe ha heewa Mayram Sawda dañe ha heewa Makka dañe ha heewa yimɓeɓe ñaama karande guure ɗe koɗa mbasa eggude nde hakkillaji bandiraɓe garta soko noon so tawi ko guerte tan miijete yo rene mata on ganda ko remate ko hande guerte e nder leydi Sénégal so waɗano tonete ko gawri e ñamri ganduɗa hoore ma jaajaɓe e goɗɗum yimɓeɓe fof guurat soko noon caɗele mbaɗi saabu ko guerte ɗe wonko bonnata e nder remru he saabu wonko bonnata e leydi ndi guerte sone ndeme e engrais ji batteɗi ɗi nawinat leydi addat caɗele so ƴeewama e nder remru e nder leydi Sénégal waɗama pecce 5 pecce 4 ɗe fof ko guerte ndemate hen feccere wotere remate hen te ko heddi ɗum noon so wiyama campagne agricole tan yimɓeɓe miijoto ko ndungu nan ara yo guerte tottire caɗele lil amor fil ɗum ne anda dunde ñiibi nde ɗum kam koko yaaji haalama haaltama heddi ko ne jogui eɓɓo ene jogui feere mataw wonde wawde waɗede feere nden ɗon noon beele yimɓeɓe ndenta fanni enen en dentani en jogaki konngol gotol en jogaki gardiɗo alay saago gueɗe meɗen fof joolo en mbaɗi hen jewte hay saaha ɓennuɗo alfulaar en jiiɗi dañde fodde mumen na hasiɓe jogo coɗol soɓe ngala coɗol won foddeji ɗi en keɓata laamu hulat hersata laamu hulat hersata hay goto meeɗa yiɗi laamu ne hersa hulat tan laamu huli ko joom dental kono gacce laamu ala laamu hersata e goto laamu hersa laamu hulata ko joguiɗo caggal kadi ni hanki wonno koɗirno ɗen cuuɗi men Fuuta eɗen gandi tooro nan toon batoytuno ko koylewirnde wona wonko wanno tooro fof no woori ɓe mbatoy koylewirnde wonko wanno ɓe mbata toon aɓe kaala toon aɓe nanodira aɓe joguino coɗol aɓe joguino ko tubako wiyata ko organisation sociale juɓɓudi e nder mabɓe wonɗo haalayɓe batoytuno wonɗo laaw batoytuno yirlaɓe hebbiyaɓe wonko wanno ɓe paya pete jeeri masile bela racine sampade farballa wonko waɗi ɓe kawroyo toon wonko wanno boose eɗen gandi ganɗe ŋable toon sati ganduɗa filoyteno wonko wanno aɓe jaaha toon Ngenar ne joguino batirde Damga ine joguino batirde kono ɓe fof so ndendi Fuuta fof kadi ne joguino batu saabu deniyanke o so laamima waɗama satigi on ɗon saaha kanko haalta inde Fuuta almami o joguino ko jagorɗe aleɓe ɓe ganduɗa hoore ma Ali Dunde Ali Mamoudou Ali ko way noon en jarani on fanno kono ko addanno almami fiilede ko haala inde Fuuta fof ko ha Fuuta jogo coɗon almami Abdoul Qadiri nde o haɓɓi dimaɗi o ummi ganduɗa hoore ma koɓɓillo ambo faytuɗo ko biyeteɗo bungowi nan dayete seera Bambe bungowi wonande ɓe ganda bungowi nan ɗa e seera Bambe ambo haɓoye toon e damel amari ngone ndele Kumba Jaari ko pucci gaji kaɓɓa ndewe makko waɗi ɗum ganduɗa ko haalanno kay inde Fuuta fof nde tubakoɓe ngari ne mbiɗen nde ferguitanne nde gila nde nde janɗen nde ene ummitaki saabu gonga arɗoji ne goodi hande joomuji ne goodi ceerno wuuro kaari ne woodi éliman wuuro kaari ne woodi kono noon yimɓe ɓe ndentani rentude nde miijade ɗum ɗo ko fedde diwan pelle gure ne kayne goodi wuuro fof ne jogui fedde wonde jartude pelle keddiɗe ɗe kono sinno ko sago wuuro fof so joguimo fedde wonde jartude pelle keddiɗe ɗe yo taw diwan o kadi ne jogui fedde ne ganduɗa ine rentini diwan o fof wiye diwan halayɓe o fedde muɗum ko kaari ardi ko kaari rewi hen ko kaari jogui ɗum diwan ganduɗa halayɓe o ko kaari diwan lawo ko ni diwan yirlaɓe heeɓiya diwan to yara noon ha boose ha Ngenar ha Damga so yeehi ha wayi noon ha juuti ma won fedde nde ganduɗa ma huftidin Fuuta fof so yeehi ha ɓooyi ma won fedde nde ganduɗa kala biyowo mbimi ma jeeye nden fedde en mbiyani eɗen mbaɗa fedde eɗen kefta ndimagu men saabu eɗen gonde ndimagu men en tetaka ɗum en mbiyani yen ƴettu petalaji eɗen pella walla eɗen kapto walla eɗen namno ken potadi namnade soko noon hay colli so mbaɗi lillugal ndenti tan kuule kono so yimɓe ɓe en dentani ala sabu gueɗe mabɓe fof pafata en dentani hande o lebunkoɓe nanɗa ndenti aɓe piɓodiri ha tiiɗi koɓe jiiɗi fof ɓe keeɓa sen jii bandiraɓe men muriɗen ɓe dañi koɓe dañi ko ɓe jogui ko kaalowo goto inde mabɓe
goto fof ina haala bange muɗum e nder famille aji ɗi kono noon kay so khalifa o haali hen goto fof o ni wiyata wadde koɓe jiiɗi fof ɓe keɓa enen noon ko ngel wari men ngal wari men ɗum joguiɗen ngel ko ɗum en ngala o joguiɗen ko ngel e ngal en donki kadi ittude ɗum e becce men en donki ñobbude ɓerɗe ɗe kala ko goɗɗo ɓurdi goɗɗo wiyo heftoro ɗum a yiiba o ko ni way o ko ni way natta yiyede golle ɗe e yiye goɗɗum ayibaji ɗi nawi meɗen to jaaɗen to sen usti ɗin ɗon ayibaji en ƴeewi golle goto men fof ñobbi becce muɗum tan en pelliti en mbaɗi coɗol